Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum. Jam berapa untuk? Xam naa ni bëgg nga ñëw kër ga waaye lii di sax ñu ñëw muy ngeen xamante dama war a dem na kër ci jaan donc lii di yóbbu ñaar doo fan ko sant mariage bi def ñoo gis waaw dëgg gën a xam na ko waxtaan comme ñëw ko sa ko ba waxtaan ko sama sama masha Allah yàlla na leen yàlla jubóole ay def njaboot bu barkeel rek loolu yàlla amiin nen sama chef daal kontaan nañu merci beaucoup continue liggéey ma parce que ko gale ci jàng ngir yàlla def ci jàng non yow boo fu toll war liggéey maaxaan kala gu ma la fi mu ne nii boobu ba ci kanam waaw yàlla baax na yàlla baax kon ñu leen di jàmm ok merci beaucoup ok merci beaucoup Khalid nim ko kaga ay dijedu mi da jamdi dem ñande rewi ko yam jële école amen nek amu rewe ciagala ne nga xam ne ala ko halanta kam amu dar ni kam ala ko halna ni kam so wona yidde affaire yidde ko dijedu mi jelande nim ko kaga ay mi da jamdi dem mi da halande mo ko metti mo afami nim ko kalna mo go mais ala jot ma ko mi talani mo kalmi ko jangam mi talani affaire relation anan may sa halnani kam wada andi wana to dijodu kam wada andi dum ko wima halnino kam dum ko boyi wana hande a fami te kadi bangi goto koy gonga mo ko woni neddo fof mi dañi droit yide neddo yidam hala wara ma afi non warani mo afi war sese wada andi kam to yeni do mojjani parce que mi halnino mo ñenne ndaw halni kam wima Aisha kam kala ko kalanda mo ko wona jangde a halnani mo hay hunde anan wada andi ko jangde nde woni hoore ma mais ta bien fait a waɗani mo dépassé a halnani mo haala mo ganduɗa janggo e jaam inde mani bona hen ko woni sahil mako ɗum tati mi waɗani mo dépassé d'accord kono sinno ko goɗɗo wonno tawanno mi haalnimo hoore makko ɓooyi wonde noon wanmo réglé fawamo place mo hade mi ɗum wadde a ɗum ta aɗa ñanguiloɗo aɗa musno yeeso ma anen welani kam o watte ko bettimi yimɓe wi kam noon min koko ummiri kam dow par ce que mi meeɗa sikkude omo haalnama haaluji mbaɗi noon ɓuuri andude yidde kam yahata tan ko haaju mum wona gonga te machallah a wayno poɗɗa waade neɗɗo fof yiide ko fotma yidde comme wono affaire yidde wonani e hakkille ma min momi yettinde makko kono no mbaɗɗani ko noon woto wonɗo boom aɗa musna hen yeeso ma walla ɗum aɗa haala hen ha yimɓe wonɓe ni nana nani a jaaɓi so tawi ɗum tahno aɗa changé yeeso ma siri ta ɗum mbaɗɗani ay moƴƴi j'espère juste que ma haalde mo mi haalde ala o wawi yaade goppano continue haddalaji ok merci ɗon haalde mo inchallah
ma chéri mbar ala ɗo haydara ko mettuma ala haydara musani kam ɗo franchement parlé alhamdulillah alhamdulillah sabu min mi yiɗa haydara musma hay so hunde metti kam ɗo sah muñat ɗum aɗen ko tawi sababude gadduɗo kam ɗo yero voilà par ce que min mbaɗa yiɗi yero mbaɗa horsina yero te yero no yiɗi kam no horsini kam bandiraɓe ko no jiɗi kam no horsini kam ko neɗɗo wawa wadde ɗo ko muusi kam ko konko tan hay konko so waɗi kam ko muusi kam mi muñat ɗum saabi Allah par ce que min komi jiɗɗomo ko ɗon kaldirannomima sabu min kala ko kewi e galle he hay somi tawa ko ɗum ne ndede garmi mi tini te kanko ko duuɓi dutal min gondi e galle he miɗa andi ɗum no feewi sabu nde jippotoɗo ko junggam go o jippi ha hande jibini ɗo mawɓe potɓe ni a faami wadde miɗa andi ko waɗi ko capable miɗa andi ko suusi ko wadde miɗa andi ala ko huuli wadde e aduna mi ñagarima saabi Allah hoto teftu ɗum e ndiga kala provocation mbo wawi wadde hoto teftu ɗum hen wano mbaɗa sabu miɗa andi ko yiɗi wadde feere ha ana joom galle ma irtodira on jaaha bulol ma ko ɗum woni koyɗe makko ay ɗum ɗon yasin konko omo famɗi hen aɗen ko tawi par ce que min o dillinani kam te hakkude men joom gallam ɓurɗoma sah wawa e bonnude ɗum hakkude men yero ko waɗi ɗum ko ittani ɗum te ko fewni ɗum ko bonnani ɗum min e yero aɗen ko wiyete pic et pelle ko pic et pelle gawlan min Zahra way o dillinani mi hay seeɗa hanki o waali ko herde no lelnugal ni keke tan e nder suudu nende ko min noon anda ko watta ko waymi kono feesto duddu ni ceddam ɗum oto dilli ɗum woni ko famani ɗum ko dogdu dow ɓere wiyete ɗum ɗo yiɗi ko heññudema kono an kay ɗum dillinani an ko an woni debbo galle foftin hoorema woni gueɗal oto tampini min jeewo hay gorko makko desɗo mo addimo ɗo dillinani mi saka kanko ɗum woni gonka min kay wonko laaɓami hen min yero ko wiyete ko tan konngol jinnaɗo de joƴƴinimi ɗo so wonano ɗum aɗa andi juyere wona joom galle wallahi ko gandumi hen saabu min an aɗa faami aɗa andi honmo jinnomi ɗum woni gonka ha ala photo hakkude amen yettonoki ɗum woni gonka so wonano baba min mbiɗa resonire mi sohlani mo hande mi sohlani mo jam ko wiyete ko tan won to Allah forma noon joɗɗa tan bande bamma wiya larata hende ko min wonno seede an kam alama yarana jinnaɗo maɗa sabu ɗum jinnaɗo ko hayre kala ko haalanma ko hen kibboɗa ɗum tagui naɗɗa e yer wadde gasi so wonano ɗum kay naɗɗa e yer wadde ɓerdam ɓuuɓi somi lelima mami ɗano sabu komi andu ɗum min ɗum andi no fewi ngo yeeso yero koko lernata ko ngo ko ma immoto immaki e goɗɗo e nder galle he wadde somi sañino ɓuura yaɓɓude koyngal ma ɓuura darnu koyngal ma sabu siwa yettade de waya ha guure ɓeni kam nodda téléphone heɓe kam haalana jammaregol wadde ɗum ko yettude Allah Aïcha chéri aduna ala solo te yero omo gorko tan pugguɗo damal ma wima ko an jimmi te guiɗirmami ko dawgal saabi Allah e nelaɗo mum on debbo sa joɗaki muña saabi Allah jagga gorko ma saabi Allah jagga bandiraɓe gorko ma saabi Allah ala an a wona neɗɗo te min mi jooɗo mi muña saabi Allah te min oɗon jiiɗi kam Aïcha oɗon korsini kam gasi mbaɗa yiɗi mon mbaɗa horsini mon goɗɗum neɗɗo wawa wadde ko muusi kam ɗo alhamdulillah anani de ko ɗum tan mi arani huftade komi garɗo mayɗe ɗo ko ɗum noon dalni hakkille an ko ɗum weeli kam mi yiɗa ko wona ɗum sika waɗani kam ɗum ɓerdam ɓuuɓi min dal hunde woni ko safata kam woni ko gorkam waɗata kam e ko mbaɗaton kam par ce que min ko ono fof ndenndin mbanmi ɗo ɗum tawi neɗɗo wawa binde wawa ngofde ha safa kam heccanki noon mbaɗa yaafo e probléme o par ce que mi yiɗa nanon dandam ɗum ɗon addani kam ɗum mais ko iblis tan dañi dole mi faami e seela mi haalama mbaɗa anda hay kalide min jiɗnani kaalidu de a fof kaalidu o jibinani ɗum hande o jibinani ɗum janggo min de noppam jokke kaali mi meeɗa ɗum tiɗde attinani kay attinani kay mi meeɗa ɗum tinde yeɗum andi ɗum jam jam noon ɗo danema jam yero anda Aïcha goto o jibini
min de hannde habri kanko meeɗanande mi koye noon kon cukke kaali o jibinaani kaaliɗo ɗum noon ko feewde haalde fe annene giƴal haydara uttinaani o annda heen haydara kanko yero haydara o annda heen ay seenam somi wiima mi heƴaani o aɗa foti ɗum webrude ñamaɗa hey ko hannde tigi laabaani hannde kadi timtimi ɗum kay yeɓe jibinaani kaaliɗo o jibinaani kaaliɗo jibin tan koye kata jooni an no mbawruɗaa nde no mbawrumi nde somi wiima mi heƴaani sehil ma tan woppirnoon ami laabaama ɗum hannde han ceɗɗam ka ngaari kono mi alaa haala ko heddii ko nana yeeso men aɗani ko woni ñawli kacciɗɗen min mbeleya kacciɗɗen min mbeleya wono mbaɗa kono guitaɗo ni noon ñaamen affaire o haaldete ko less hannde mi nani ko meeɗanande a meeɗa ko ɗum hablude mi wiyano mi hannde ko kikiɗe garata ɗo mais joni an ko dérangement ko garmi ko ɗo suba holko dérange te kam hen et puis an to paɗa mi jaltannoɗo mboɗo jinnoɗo yaade Saly wonko mbaɗannomi récupéré mi arta vite fait mais joni mi wawa yaade tawde ay ko mbatta Saly et puis an saɗa ya Saly ɗum wornoɗa aɗa waɗi sañse wiya ko je voulais partir to paɗa tu me dis pas la vérité toi yon jiɗɗa ko sumaɗo yalta mi ɓorno tekke balle puyde kono mi jiɗɗa mais ɗum ɗo comci ɗiɗo kam basan e ki nguleki mbiya kam ko Saly jeyata pour récupérer un truc n'importe quoi ɗum ko jinmami namnade seeɗa ɗum pourquoi min mbanmi faiblesse e yeeso ma non hor sese tan hor sese aɗa andi an wona an tan min mi dañde debbo e dow aduna eyi ala debbo fof momi jogaki e junggam ko wiyete 15 walla 13 femmes oɗo wano ɗum jogade en même temps tawa maayo dillani haydara dillani te koye eyam ɓe gonata koye alam ɓe gonata ko mbimi ɓe mbaɗata ko mi wiyani ɓe mbaɗata mais an depuis le jour que gandodirɗen ha joni elle tan ka nelaɗo yam ko mbiɗa ko ɗum ka wiyani ko ɗum hay téléphone sa debbo noddi kam téléphone mi suusa ɗum joni jaabade hay debbo wiye sah joni mi yiiɗi kam wayi comme kono risque joni wonata yam mi suusa hay ƴewde debbo mais pourquoi ɗum question ma c'est un peu bête mais je vais te répondre no mbiɗa nde 15 12 a hertani kersanmi hen neɗɗo no jogoo 15 gueɗe an hol mbiɗo kam a changé j'en ai rien assuré de toute façon min Kalista somi intéressake ma mi lijjitta gueɗe ma to ko lijjitatmami ko c'est parce que gilli goni yam te wona fijirti a faami ɗum waɗi kam kono mais wona question essayer de maîtriser ma walla des trucs du genre c'est parce que juste je m'intéresse à toi et je m'intéresse à ta vie ça te dérange ok c'est bien de toute façon min mi haalani ɗum ɗon mbimami an to panaɗa Kalisa ko Saly jinnomi yaade mi hayti mi yahani hay nokku joni n'importe quoi wesh bouge ta ɗo 0 mètre
Hello? Ça va no mbaɗɗa? Aɗa selli? Ça va très bien. Ibrahima, min nodduma pour jewten hannde. Ibrahima, jinmi ko keɗoɗa kam attentivement. Keɗoroɗa kam kadi sabi Allah e nulaaɗo mum. Ibrahima, ƴeewa kaɗa jogii miñiraaɓe, aɗa jogii yummiraaɓe. Ko mbanmi ɗo ñanden ko wallahi wona ko welimi. Mbiyanmami kaɗa yarloɗe yaafo par ce que mi yiɗano fiidema hello. Kono noon sababu waɗa andi ɗum ko ɓernam ƴoogi kadi ko mbaɗɗa kam proposé ko Ibrahima aɗa andi min ndimagam wawa ɗum par ce que hay so wona haydara komi ɓi pullo kadi ko ƴiiƴam pullo dogata hen wonko mi wawa wadde te min wadde ko boni caggal joom gallam mi maaya ɓuranimi ɗum wadde komi ñaaguirinoma saabi Allah e nulaɗo mum ñaaguirimami saabu ka pullo komi pullo ñaaguirimami kadi ƴeewa aɗa jogui miñiraɓe aɗa jogui yummiraɓe aɗa jogui waniraɓe rewɓe saabi Allah wat supprimer téléphone ɗum ɗo photoji ɗi Ibrahima komi ñaaguiɗoma saabi Allah e nulaɗo mum Ibrahima gurdamam boni aduna boni mi natti ñamde mi natti yarde holto ƴettanmi kalis Ibrahima hol tanto ƴettanmi kalis hande galle mumin koɗi o sah ko sehil joom gallam on luɓi min galle o joom gallam nani no jogui terrain pour ko mahirni ko probléme wadde somi wi mbiɗa wawa mahtoto 3 millions walla 4 millions wallahi wona ko joguimi komi ñaaguiɗomo mbaɗa supprimer tel photoji ɗe saabi Allah Ibrahima allo allo min kam est ce que mi watta ko wi ko mi yaha mi tottamo hooram taw caɗele ɗe fof gasa kadi somi waɗi ɗum ɗon mi hokkimo hooram hande o rutto waɗa publier photo ji ɗe ma won perte ma laaɓi ɗiɗi mo andu ko kaddimi rutto kadi o waɗa publier photo jam est ce que ɗum na jari ɗum te min won ko ganduɗa ndimagam rokkanimi ɗum no mbami e joom gallam mbiɗa yetta hooram mbiɗa rokka goɗɗo ndimagam rokkanimi ɗum ɗon mi maaya ɓuranimi ɗum wadde Allah pawɗomi ɗum ɗo mi accat fof e juuɗe Allah wasata ñalawma ara ko ittami ɗeɗel caleɗe fof